Yeɗoɗen o inchallahu taala, ha eɗen dewtude président o. Awa ko sani kon ko jooni, o iwi ka mooɗon, o seni ka mooɗon. Haray ɗum ɗo en ko huunde hittunde nde tawata neɗɗo fof neɗɗo no haani hettinde ka haqqille muɗum e jaɓa wonde manna eɗen haani wonde huunde wootere wonna fii Fuuta ka meɗen ɓanto e fii en ɓantodude yimɓe meɗen ɓe. Haray hannde ko ñalaande hittunde nde tawata ko fof e Fuuta woni ko fottirooɓe. Hinaa hay e gooto woni fuutiiɓe Fuuta. Hiɗen yeloo yo yimɓe meɗen jaɓu wonde yimɓe Fuuta, hara wonaa yimɓe fuutiiɓe Fuuta. Musidɓe tedduɓe, e dow enen ɓen ɗo fof, ila e suddiiɓe haa e worɓe mawɓe, ko ɗum woni e sukaaɓe, mo ɓe ka iwri, miɗo salmina on. Salminaango an no yottoo e mooɗon. Miɗo yelanoo on jam e kisiyee. Miɗo yelanoo on ɓuttu ka ɓalli mon. Miɗo yelanoo on ɓuttu ka nokkeeli mooɗon. Haray menen ɓee seeniiɓe ɗoo ɓe, min miɗo ƴetta konngol e innde Bergamo. Haray ko konngol Bergamo mi yewtata ɗoo ɗe. Haray miɗo toroo yimɓe Bergamo ɓen yo ɓe wonu yimɓe weltinayɓe yimɓe muɗum ɓen, darotooɓe fii no ndee ɗoo jonnde waawata laatorde. Alhamdulillahi, Bergamo no tawaa e yimɓe wakkiliiɓe ɓen, tuma kala nde noddindiraa fii yo fotte, ko tawata ko ɗum ɗon fottinta Fuuta Jaloo fii yo Fuuta Jaloo ɓanto. Mi jarnay Bergamo fota, mi jarna yimɓe Bergamo ɓen, sabu wakkilagol maɓɓe tawta ndee ɗoo jonnde e ndee ɗoo ñalaande mawnde. Haray mi ɗuɗɗintaa haala nde tawnoo si a ɗuɗɗinii haala kan a faljay. Kono non hannde mi hollay on tun miɗo jogii weltaare mawnunde e nder ngal ɗoo fottigal e ndee ɗoo ñalaande mawnunde. Miɗo toroo yimɓe ɓe tawata ɓen waawaali seenaade hannde, yo ɓe wakkilo ɓe seenoo ɓe tawta en e ɗii ɗoo noddaaliiji meɗen fii en waawu wonde huunde wootere. Si tawii en jogondirii tun en foolay. Miɗo anndintina fow mo bee, mi anndintina hoore an ko ɓantata yimɓe ko yiɗugol jogondiral, jokkondiral e wallidiral e laaɓondiral e nunɗal e nokku fow ka wontirɗen. E wondude e ɗaɓɓugol gannde leydi ka wonuɗen ɗon haa leydi ka meɗen. Wata en yejjutu pular men ngal. Hiɗen anndi accutugol haala muɗum no waɗa goɗɗo haa o wona honɗum, o jokka yimɓe goo. Wata en jaɓu wonde fuutiiɓe Fuuta, jaɓen wonde yimɓe Fuuta, jibinaaɓe Fuuta, mawni Fuuta, wondude e ɓiɓɓe meɗen jibinaaɓe e ɗee ɗoo leyɗe ɓe fow ɓe wona e konngol gootol, kamɓe kadi ɓe waawa pular meɗen ngal, ɓe yewta ngal. Hannde ɗum ɗoo no holli en etagol jannga ngal ɗoo pular ngal annduɗen fii mu'un. Sabu na ko ɗum ɗoo wallitotoo. Hiɗen anndi non ɗaɓɓugol ganndal no hikki e piiji ɗiɗi. Go'o go'o, mo haw piiji tati si tawii ɗi yiidii, ɗi seedataa haa ɗi maaya. Ɗum ko majjere e mawnintinaare, si ɗii ɗiɗi fottii, ɗi seedataa haa ɗi maaya. Haray wata en jaɓu wonde yimɓe mawnintinaniiɓe ɗaɓɓugol ganndal. Ganndal ko ko ɗaɓɓetee fii yo ngurndan moƴƴan heɓa. Ɗimmun ɗum, ko ɗum kadi hikki e anndugol piiji ɗiɗi kadi ɗi yewteten ɗoo, ko on ko wi'etee aamere, ngaameelo. Ngaameelo e baasal no jokkondiri. Kala neɗɗo aamuɗo, o waawataa ɗaɓɓude nden huunde wallitotoorde mo fii yo o waawu yaarude yeeso. Hiɗen anndi kadi mawɗo e nawruɗo e nawnaare no jokkondiri. Ɗii kadi ko piiji kadi ɗi annduɗen ɗi waawataa sertude fodde haray ngurndan. Haray etoɗen wakkiloɗen fewndo ka waawuɗen ɗon, fii en waawa accude batte fii me'en e fii ɓeynguure me'en. Miɗo jarna on, onon ɗii sessionji seeniiɗi ɗoo fof, mo bee e innde mum e yettoore muɗum. Miɗo haala ɗoo nde tawnoo ko haaletee kon lannata. Wassalam.